Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bella, hetto bella. Eyyi, ɗum noon en ngarti hannde jokkude ɗo daarol jobbo ngol ngonnoɗen e dow mum. Tawi en ngarino nde jobbo e Baru njiɗi waaloyde galle Baru en. Tawi jobbo ene woppito takko to, to suudu mum to. Ɗum noon koye ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Jobbo wi galle amen e galle Baru en goɗɗondirani, ko mbedda gooto tan fayi galle maɓɓe. Ko mbeddiyel paangel ngel laaɓani. Ete hay so leelewal 13, kangel, koye niɓɓere tan ngel woni. Yimɓe ene mbiya e ngel hoɗa, ko ɗum waɗi, neɗɗo gooto rewata e maggel so jam jenngi. Mawɓe ene mbiya basi baralle ine njalta e maggel jamma. Hedde salatu kadi e wiide maɓɓe, ngelubel ine yalta ɗoon, ngel haanɗini heewɓe. Yonta amen kam, hay ɓe ngoonɗinaani ɗum ɓe cuusa ƴeewndaade. Min e Baru, tawde ko min ɗiɗo, min kulaani, min ndewi ɗoon emin njeewta. Min njetti galle maɓɓe, min mberti boowal, min leli. Paddinmi hooram, ngajjimi mbiɗa yeeɓa kammu. Koode ina ñaari, ma mbiya ko bojel aynoyi hannde. Miijooji ina mbayno ndiyam, ina mbala e nder ɓerndam. Ko miijooji ɗi ɓurmi añde ɗi, ɓurmi hulde, ko ɗiin ngonmi e miijaade ɗo. Ko laaranmi kammu o ko, mbiɗa miijoo so tawi ko toon saare goonga woni. Mi naamndoo hooram kadi, holko waɗi miin mboɗo hula haa ko mbiɗa saloo wonde ko suhaaɓe ngoni, te ko mi suha. Mi wiya kadi, mbele wonaa mbiyeɗen ko yen toppito aduna men haa wayno kono en maayata, kono yen kul joom men haa wayno kono ko joom paaɗo maayten. Kono mi wiya mbele neɗɗo waawaa welnude aduna mum, toppitoo ɗum tawa woofaani joomum. Ɓerndam nde jaaboomi, aan hulɓin ma tan ko koyɗol ma ngol. Hakkillam o arti e koyɗol he kadi. Mi huli e koyɗol he no feewi, ete ko njiimi e maggol ko fof mi waɗaani ɗum. Mi meeɗaani warde hoore, mi meeɗaani yarde konjam, mi meeɗaani yiide dooño so wonaa e natal saka taccinde ɗum laawol. Hol miin, hol mbilew saka bonnude deedi. Mi wiya kadi e ɓerndam, mataw kono hewtiri noppam ni, ɗe geɗe ina karmi, ma ɗe ina ndagi, addani mi hoyɗude ngol kulɓiningol. Mi meeɗi yiide ɗo cappato warate, kono min mbiɗa anndi hooram. Mi suusa tawtoreede hare jogitiiɓe, saka noon no warde hoore. Hol nogay? Min hakkundam e joom suudu Gelaajo heɓaani to mbiɗa hoyɗa ɗum. Mi meeɗi yiide mo, kono hay ɗum, mi meeɗaani mo hollitde, ete ko gila suwa reseede wonno. Kono so Geno hoyɗitini kam ngol koyɗol ko yiɗde mi. No Ceerno Moodi wiino ni, ko Geno ewni mi e diine muɗum. So joomam yiɗaano mi, o hollirtaano mi ni saare goonga. Mi wiya kadi mbele Geno e hoore mum ina yiɗa walla aña tagoore mum. Addani ɓerndam nde owlude ɗiɗo miijooji fof ko yiɗde nde takko yaada e takko. Kono miin, o woƴimi kono momtirinaami bakkuruujam ɗi wonaa ɓeydude heen goɗɗi. Terɗe ɗomɗaama goofi, kono junngo wulotaako. Terɗe ɗomɗaama goofi, kono janngo wulotaako. Mi fawa juuɗe e balabam he, mi siftoro ɗe tagooji ɗiɗi kulɓiniiɗe ɗe Geno hollunoomi e koyɗol he, mi hula. E joomam, ko haɗi keedanaami ɓerndam e ɗi miijooji ndumtinaaɗi ɗi, ndumtinaande ɗi, ɗi kaɗaaɗi, kulaaɗi. Ƴewtiimi montoor, tawmi tataɓal jamma yawti. So mi moɓɓi gite tan, ko takko njiyanmi. Mi miijoo no min mbaddanno so arino ɗoon ndeen ni, terɗe ɓanndam ɗe fof ciftoro, pina, hay kiram ɗe njoora. Ina laaɓi mi to Takko lelii to o ɗaanaaki. No miijorto-moo-mi ni, ko noon o miijortoo-mi. Mi yiɗi ruttude ɓerndam e miijooji goɗɗi, kono ko Takko nde laɓi. No tuuyaaɗo mo ngonmi e lemƴindaade. Ngummiriimi seesa hade mi findinde Baru. Hankadi alaa no waɗetee, ɓernde waawtii mo joomum. Ɓoorniimi comcam, caddumi paɗam, ndariimi, ndeke Baruyel ɗaanaaki. Ndungtiimi tan, o huñi suddaari makko, o wii mi, "Giƴam, mbaara foolaaka?" Mbiimoomi, "Huunde ina boni tan laare." Mi ronki haŋaade terɗe ɓanndam. Miin, mbiɗa sikki tan mi wonaa malaaɗo. No ɓerndam nde laamoriimi ni ina ɓurti. O wii, "Malaaɗo dey, ko Geno anndi. Kono njobbo, anndu ko heɓma ko heɓi goɗɗo. Ko neɗɗo aadori noon, te faam ñalle fof saŋiino ɓoggol. Ɗum hoto haɗe jokkude njuulu ma e kulol ma joome. Ma wonto juulɗo kellifaaɗo no adiiɓe ngontiri juulɓe ni. Janngo so Geno woodaani ko accani en e aljanna makko, naatooɓe keewata." Keɓɓitiimi, mbiimi, "Baru, mbele no mbaami ni ko neɗɗaaku? So mi ronkanii ɓenndam, holno mbelsindirtoomi aduna e seytanaagal mum?" Baru jaabtii kam, "Neɗɗaagu dey weeɓaani, sabu seerndi neɗɗo e jowde tan ko hakkille. So a anndii e hakkille ma wonde ɗum ina moƴƴi walla ɗum moƴƴaani, a suɓiima ko moƴƴi ko a golli, neɗɗaagu ma timmi. Ngam neɗɗo ko kalfuɗo ɓernde mum, wonaa mo ɓernde mum halfi ɗum." Kersumi e ko tini mboɗo tawtoya Takko suudam ko, kono ko haali ko walliti kam seeɗa, wonde ñele fof saŋiino ɓoggol. Mbimoomi, "Laare, mbaalen e jam." Njaaɓanmi udumere, nguddinmi, ndeftumi e mbeddeyel ngel neɗɗo gooto rewata so wuro leliima ngel, mbeɗo seloya portingol. Ɓerndam lornde mi nde, jogornde leeptude mi nde ina taƴa. Ɓanndam ina mooƴa, kenal ɓuuɓkal ina wutta, mbiɗa taaɓoo. Saare goonga yejjiraama. Ngarmi haa e damal galle amen, ndariimi, miicciimi, koyniimi kammu, njiilmi hoore. Konngol barungol arti am. Neɗɗo ko kalfuɗo ɓernde mum, timmaani neɗɗo on mo ɓernde mum halfi ɗum. Njuurnitiimi konngol barungol, ngol woɗɗi am no feewi. Ciftormi maamam ina heewnoo wiyde seerndi neɗɗo e jawdi tan ko hakkille. Tawnoo neɗɗo ene jogii hakkille, kono jawdi alaa hakkille. Neɗɗo ene miijoo, kono jawdi miijoraako. Ceerno Moodi e hoore mum ina faamnannoo mi wonde nde Geno tagi neɗɗo nde, o waɗi e mum hakkille. O wii ɗum, "Ɓernde ma ko yiɗoore, kono ndah hakkille neni. To nulat maami to, tawata toon koko boni e ko moƴƴi. So ɓernde ma yiɗi ko boni ko, mballitoroɗaa hakkille o, mbele cuɓoɗaa ko moƴƴi ko. Ko ɗum woni ɓural ma." Ɗo njejjitmi Takko, ngontumi e miijaade. Keɓtumi palal, njooɗiimi, tawmi ɓernde so woppidaama e sago mum, e yiɗde mum, nguurndam sattat, sabu en laatoto kulle ma mbaro ko. Tawde maayde diwataako, sorotaako, ko ma maaye tan, ko haɗi cuɓoɗen saare goonga. Ɗo ɓerndam e yiɗde mum paalkisiimi, Geno e jamirooji mum labiimi. Sahaa fof mi ɓamta gitam, mi laara kammu o, kulolam ɓeydo. Kono nde ñippumi ɗi e leydi fof, ko e damal suudam he potanmi. E nder ngel cuurel, debbo pullo kam, kam tan ina waali. Ɓerndam nde wiya kadi, nganndumi o ɗaanaaki. Ko aan tan o fadi. Kono so So mi wii yo mi yewtu palal ngal tan, mi wayano tonngaaɗo, mi ronka. Asamaan ina jiimti am, mboɗo hucciti e suudu am. Ɓernde ina waawna terɗe ɓanndam, hakkillam ina waajoo. Hol baajotooɗo so ɓernde hakkille ina kaɓa? Mbiɗa woni e o nganumma haa nanmi eeraango. Ngiddumi ɗo njooɗinoomi, ɓerndam woni e tajje. Ndeke ko salaatu eera daaɗe gadane, ƴeewtiimi montooram, tawmi mi waɗi e dammal galle he ko ɓuri waktuuji 2. Ɗum haawimi no feewi. Ko ngummiimi galle Baru en e jooni woni waktuuji 2. Koyniimi koode, njiilmi hoore, tawmi miin ko Geno jaggimi ɗo, haɗi mi naatde nder galle saka yettaade Takko. Ɗo ɓerndam jebbili, nde tawti hakkillam, terɗe ɓanndam ngaami. Paltumi palal, njaaɓammi salligorde, calligiimi, njaɓɓanmi jama funnaange wuro. Ceerno Moodi juulni gasni, naatnumi, pimmi ɓerndam ko heddi e nguurndam am ko, kala ko mbiɗa golla, ko ngam Geno ngolliranmi ɗum. Nduwiimi, ñaagiimi yo won ballo haa mi huuɓna o aadi mo ngaadanmoomi. Nde ngasnumi naaflude e duwaade, hawri e Ceerno Moodi gasni wirdude, min njalti, min calmotiri. O wii mi, mi hattimaama hanki e jama he, mbaar aɗa sellunoo. Kersumi haalande mo ko heɓtunoomi hanki ko. Mbiimoomi kay dey, mbiɗa sellunoo, mi dañño ngantu tan. Kono hakkillam woni heen no feewi. O wii tinno dey. O wii mi, tinno dey, mo Geno jinngani kam tampaani, te aan ko kanko wonan ma. Mbiɗo weltii e ko haali ko, ngam ko huunde nde ngoongɗinmi, ceettiimi. Tawi gite laaɓi ni, kono peewtumi tan ko galle Baru en. Pottumi e Fatel, ina ummii galle maama men, ina ƴoogoya. Calminmoomi, mbiimoomi, mami ñawlu artude galle amen, horooɓe pattiram kaccitaari. Nde njettiimi galle Baru en, tawmi ko naattoyɗo nder suudu. Naatmi, tawmi omo hara, mbiimi e ɓerndam ko ɗo de jaambaraagal haaɗi, jooɗaade juulata. Ɓooriimi, leliimi. Ko adii nde ɗoyngol ferotoomi, ngonmi e yettude Geno e no faloriimi e o bakkaat mo ɓerndam wokkantunoo mami winndane. Hawri hakkillam ina yeeɗi, ɓerndam ina deeƴi, mi tinaani no ɗaanoriimi. Nde pinoymi tawi ñawli, sabu ko ma Baru arti e gisel mumen nde findini. O wii mi, mbiɗa anndi kay, mbaalɗaa ka ɗaanaaki, kono ngol ɗoyngol nani wonta mbeejoor. Mi jaabaaki mo, ngummiimi, culmoyiimi. Baru laari mi moosi, o wii, gore, hanki so mbiɗa suusno rewde e mbeddiyel he min tan gooto, mi abbotono ma, mi artir ma. A yahatan no miiciimi, tawmi so a tinnanonooma seeɗa tan, a foolat Ibiliisa, kutiimi hooram e nder ɗum, ngam mi wallitiima no foti fof. Ɓoorniimi comcam. Baru ina moosa, mbiɗa anndi won ko yiɗi haalde. O wii mi, wiino ma ɓernde ina metti haŋaade ko yiɗi. Ibiliisa ina heewi doole, te ina wonna neɗɗo ko yiɗaa waɗde. Keɓɓitiimi, mbiimi, Baru, Ibiliisa ina heewi doole, saha Geno tagnooɗo ɗum. Ko goonga, so wonaano Ibiliisa, miin e hooram, mi suusataano rewde e ngel mbeddeyel. Ko kanko waawnimi, o suusnimi, tawi o anndaa ko malal fadimi to damal galle amen. Baru wii, hol ngal malal? Sina wonti malal ɗo ma. Aan noon jobbo, nde Ibiliisa fewntiima e ma. Mbimomi, jina no aduna ko malal malkisaɓe, ete min mbiɗa sikki tan koye malaɓe jeeyami. Kalanmomi no keno dandorimi e o mbaɗa nimsa, no falurimi e oñingol, o wattimi e portingol. Baru ina andi ko kalanmi ko mi fefindaki ɗum, ngam hay bam makko wiyete yennirtemo to gesel maɓɓe to ko min. Ko on ni haalanimo wonde ko juma julmi salatu hande. Nde bam makko haali ɗum nde, nde ɓino hawdemo ngam omo andi to mbalmi. O wi malaɗo dey ko geno andi, kono mi wondi caggal ko ɓenni, mi wonta woppu waktu. Minni mami rew e ngol ngol mbiyata portingol. Ete so sukaɓe ɓe ngari ɗo hande, mami famnuɓe ƴettugol carte natti ɗo hejje. Mbimi Baru, tinnare wodanima ha lawƴa ɓernde ma tinnande ngam a dikkima mbir mo liɓata koye aduna. O wimi ko gonga aduna ko mbir mo liɓata ko, kono omo liɓo nde o ɗurna. Mami ɗurno mo, mo ɗurnoriɗamo polɗa. Yo geno wallu en e polgu, o walla kala julɗo. No yeeso baru ngo artiri ni, e no lardata mi ni, gandumi ko haali ko ina tiiɗi e makko. Ete kanko fof e wonde mo fiira tiinde leydi, ala mo foti e hormade konngol makko. Miijam arti e takko. Geno andi no waldi e no finiri. Yidde o suka debbo ina mawni, yiddam e o suka debbo ina mawni. Min ne tawi ko gonga, ala mo pondumi takko. Kono gelli ko geno tan ngodani kanko koddirɗo e jiɗodir. Mbimi Baru, so lorima, yo tawam galle amen. Hawri e Fatel arti noddude mi. O wi, "Dede, nene dey nana jari e dande mum." O wi, "Yo mi ƴeewoy so jamma jagguma gay." Mbimomi ko toon paanomi joni. Takku fini. Fatel jaabi, o fini kay. Kono hay kanko ne, o mono namdo holko jagguma gay ha joni. Omo fayi. Mbimomi, njehen. Min jetti, min tawi takko e jawli ina jooɗi to dow danki nenam to. Calminmi ɓe jowtumi, calminoymi nenam. Gittumomi e fayre makko nde, numi e suudam. Ɓoytani, takko tawimi toon. O wimi, "An kam jobbo, holno cuɓiɗo saare gonga ɗanorta o waktu?" Mi jabaki namdal makko ngal, kono namdimomi no jamma makko sifori. O wi, "A majjani no jammam sifori. Mi rendinani gite, hange fuɗi. A kala ko dilli fof, mi wiya ko a nari. Mi meeɗani gonɗinde, ma woppam mi waala ɗo min tan. Ko ma nanmi salatu ina ere nde fuɗɗimi ɗamtindadema. Min ni kalanmomi no mbaldumi, mbalmi ko angude, no geno faburimi, haɗimi jolde e ngel mayel giɗade, ngel Iblis ilnirte bempejji jina. Takko ina wayno kirsuɗumi seeɗa ni, minen fof e wowdirde ko min kaldoto ko, o huccitani, o huccitinani yam yeeso makko ngo. O wimi, "Gila subaka min e Fatel min gonno ko yewtude. O famni kam ko heewi e gurdam maɗa gila ñande dono sanki ha joni. Ko wawi hen wonde fof tinnare wodanima. Min kam Takko jokkirani konngol mum, o tukki, o waɗi juuɗe makko e yeeso. Miijimi mataw ko miijo makko hanki ngo arti e makko, wonde ko mi jiɗɗo yaltude e ko min kalduno ko. Mbimomi, "Takku, faam mi yiddam e ma o waylaki ete ustaki. Kala nde poofmi, yiddam e ma ina ɓeydo. O wiimi, kono yonti ngannden ko en jibinaaɓe, ko adii ɗum mo ken tagaaɓe. Njiɗmi wiide ko yo en ndutto e jamirooje tagɗo en. So tawii eɗen darni hakkunde men, kolliten jinnaaɓe men, ndannden gilli men, tawa ko e laawol ngonɗen, te nimsa woodunoyta en. Takko tukkiti, laarimi, gonɗi ina ndega e yeeso makko he, kono ellee ma mbiyaa ko ndeen ngo ɓuri welde laarde. Debbo dimo o moosi, o wii, "Cey aduna." Ko ɗo deftere Daarol Njobbo e Saare Goonga gasi. Deftere Saare Goonga winndunoo ɗum ko musidɗo Ibrahima Dem, lollirɗo Babba Dem to Ndulumaaji Demɓe. Taranannoo ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye to Horkojere. Allah jaaraama, on njaaraama.